ɓen. Paykun, golle maɓɓe ko honɗum? Ko ndaarugol wo ko TV, mi annda ko honɗum, télévision. Ɓe yi'a ton américain mum, paykun américain mum. No yalti e télévision Amérique, no watti tuuba ngoya sengo ko pantalon, ngoya sengo ko montinaaru. Ino aaga e nder quartierji Amérique. Nane fota dey. Ino aaga no yima. Ino fembi hoore nden sengo. Sengo goo no waɗi ciifol, waɗi peinture ɗon no ama. No waɗa kala ko faalaa. O mo wonɗaa yiide e o télévision. An ko duuɓi jelu hiɗa Conakry, baaba ma no Conakry. Haa hannde hay télévision, hay ben ma yaltaali e télévision Lagine. Si ben ma yaltay toon e télévision Lagine, il faut o yoɓa ka. Il faut o yoɓa. Oɗa o yaltude e télévision Amérique, il faut ben makko yoɓa. On ben makko no mari ko fanɗi wo avionje jowi. Avionje jowi. Otooje kan wowlataake. Hôtelji kan wowlataake. Si avionje jowi cippike ka aéroport, tatiije ɗen ka hôtel ba makko naatata. Naatuɗo wo leere gooto ko 1000 dollars. O programme ba makko on ko ni. On si yalti amugol aaga e nder Amérique, an kadi a jokki on, a yuppi tuuba, a waɗi sugu ɗum, bamma mara hay bireedi wa yorngal. Bamma mara hay togooru. Neene ma mara hay morgol. Koto ma mara hay mukkal. Ngal mon fof mara welo. Oɗa so yimi haa o yehi o jooɗike e takko caangol Amérique, ma e takko ley leggal Amérique, ma e takko tarawol Amérique, ka o jooɗii ɗon, o signay ɗon 100 millions dollars ɗin aray tawa mo ɗon jawwaalo tallo. An hiɗa jooɗii ɗo hay a hittaali kooƴe taw. Baccalauréat ma a heɓaali. Brevet ma a anndaa ka woni. Résultat déjà yaltaali taw. Hiɗa janna français haa hewto e poli. Nana ɗon hiɓe wola wo, je suis mangé, j'ai tombé. Annda verbe avoir, verbe être annda. Ñalla aagugol rema. A yeɓe yakala, ah, no, I'm from America. Yeeɗi ɗon. Hay fus wawata windugol lettre complet. Waɗa hoore muɗum mo ben mum gayni haaju. Mo lamɓe muɗum gayni haaju. Ɓe ministre mum gayni haaju. Ɓe directeur général ji mum gayni haaju. Annduɓe wuuri maayey. Annda jooɗiɗo hay fus e muɗum regla. A mara labitaani ka ñawndoyoɗa. A mara clinique ka jibinoya. A mara juulirde moƴƴere ka juula. Sa feggike ala ka ñawndoɗa. A soode saaku maaro 100 000. A mara coggu abbere wootere. Hiɗa jombi nder quartier mo aɗon on, wiwɓe 100 no jooɗi ɓe ƴettaka. An kadi hiɗa curbude watta hoore ɗon. Est-ce que ɗa anndi ko wonɗa jokkude? Si oto ami duuɓi 10 an kadi ama, a yiyay Lagine ɗo ñande France inni gollata o, kamɓe ka ɓe inna ɓe gollata. Ko ɗum wiyetee cerveau dérangé. Fii honɗum? Usine moƴƴinoowo Renault on France, usine moƴƴinoowo camion Renault on France, so golli ñallal gootal, ñallal gootal, ko usine moƴƴinoowo Renault on France golli ko ñallal gootal, wurnay Lagine duuɓi 10. Enen e ɓen se fowtodi ñande wootere, est-ce que ko golle goote wonɗen golde? Fokkitaama kooya, ko misal wonɗen waɗde. An hiɗa anndi a maraa welooru, a maraa motooru. Hiɗa hoɗidi e goɗɗo, on no mari pajorowal hesal, sortir de usine. Démarreur on, o waaloto ka ngawlu makko, o ɗaanoo ɗon, o démarra ngal ɗon, ngal sofa adaade o yaltude. An e on no fokkiti yahgol kooya. Hakkunde ma e Allah, ko fewndo ka on fini ɗon kadi finata. Ko fewndo ka on dawata ɗon dawata. Ko fotanno ma ko yo immo o tawata hewtoy 36. Gasi o attoya ma gasi, kono gasi ɗum ɗon no ɓuri moƴƴude. Kono Lagine ɗo ɓe mara hay ka moƴƴinte buusi. Ɓe mara ka almeti moƴƴinete. Ɓe mara hay ka sigaretewol moƴƴinete. Ko ɓe mari wo ka beere moƴƴinte yeeye. Fof woni délinquant. Ɓe moƴƴinta pontirri. Ɓe moƴƴinta meselal. Ñande France fali o ɓe fala. Ne yurmi. Ko ɓurno moƴƴude si France golli balɗe 10, enen kadi koye golli hitaande. Si ɓe golli ñallal, ko ɓe gollu balɗe joyi. Kono programme gooto, miskiino e patron, na gootum. Idan ko ɗo fewndi ɗen. Sukaaɓe meɗen wonɓe jannguɓe ka école français, ka école arabu. Sina mo Allah walli, a udditay saaku on, tawa ton ponti, tawa ton siiso, tawa ton laɓi, tawa ton sooda, tawa ton acide, fii ko waɗiree dégâts. Wo non ko ɓe lontotoo leydi ndin janngo. Ko ɓe yuppuɓe tuuba no aaga e nder leydi Conakry ɗo hannde. Hino gañora ka école ji muɗum par occasion, fii ɓe mari jaaja waɗoowo zina, fii ɓe mari baaba yeeyoowo beere, fii ɓe mari baaba yeeyoowo dorogu, ɓe gañora sabu ɗum. Hara ɓe waawataa winndude, ko ɓe wonoyta ministre janngo, ko ɓe wonta président janngo. Parce que président fof maayay, ministre fof maayay. Ko ɓe kadi wonoyta l'armée ɗen janngo. Hannde kala jogiiɗo finkaari Lagine, ɗo e duuɓi 50 a tawataa gooto ton. Sina ko retraité o, koko maayi. Ko mbo rontoyto, ko mbo lontoyto. Si wonaa o drogueur, sina o cerveau dérangé ko woni awgol ɗi quartier ji, anndaa hay huunde. Ko mbo lontoto. Ka ko Sénégalais arta laamoo Lagine. Ka ko Bamako arta aalo laamoo Lagine ɗo. Ka ko Sierra Leone arta laamoo Lagine. Ko yimɓe Lagine ɓen laamoto, kono ko si tawi ɓe ko ɓe capable. Ko wona heɓeede kon ko incapable. E nder leydi Sierra Leone, 25 ans de guerre. Numéro téléphone, numéro téléphone, a jonnay paykun kun soodira ɗum wa bonbon mentire soodirte. No yurmi. Lagine no yurmi hannde. Kala ko yeeyete ko ɗum ɓuri sattude. Kala ko adda ko ɗum wonde problème. Yimɓe Lagine ɓen ko weela hannde ko mo yiɗa wo, mo yiɗa ko mo gastrique. Mo yiɗa wo reedu mum aji. Woɓɓe no jooɗii ɗo ka wonɗen ɗo hakkunde meɗen e Allah. Enen ɗo fof miɗo toon, miɗo lanndaade. Ko hombo e moɗon ñaami teewu hanki? Yo townu junngo. Hanki, ko hombo ƴakki teewu ka mum? Ko hombo ƴakki teewu ka makko? Ko sababu ko so ɗon lanndaade. Fami feeti. Ko hombo ƴakki teewu ka mum hanki? Awa hecci hanki. Hombo, kum paykun ɗa, paykoy ɗiɗo heɓike ɗon. Hombo kay? Hecciti hanki. Ko kun gootum. Yontere hannde, ko kun gootum. Subhanallah. Teewu alaa, liƴƴi satti. Ko ɗum waɗi sira woodude yimɓe ɓe, si tuutaale maɓɓe ɗen naati ka hunnduko ma, heɓi tétanos. Fof no woni microbe jooɗii. Ministre yaha ka ministère no weela. Chef quartier yaha ka secteur muɗum tawa no weela. Salli ara daro no faala noddinde heengen wari ɗum. Ay, haalal fotɗo. Maayi mokko heege. Imaamu waawata poorude wala dollin, yana e fure. Chauffeur mabba nan ittaali kooƴe. Kono ɗum yaaɓirta fereŋ. Gayni muncugol jamaa on fow. Ko honno maçon toonirta birikiire joɗɗina nde waɗa nde fiila pulo? Fusu gasa. Mo yiɗa wo ko sulume, mo yiɗa wo ko bandi, mo yiɗa wo no faala warde oya. Rewɓe ɓen ko ɓe naɓi heege kon e nder Conakry ɗo, ko Allah anndi ko ɓe rewɓe weela kon. No woodi rewɓe gonɗo ɓe itti kooƴe o tuma ɓe cippini ñiiri ndin e 2 heures. Ko on tuma ɓe ƴettata ɓe waɗa ni bingawal ngal ɗiɗi e miran on ɓe waɗa ɗon nebban ɓe haɓɓito reedu maɓɓe ndin. A yi'ay sonnaaɓe no waɗa jilbaabu ɗo e niqaabu ɓe e nder ɗi maaku kedi jarɓe bambi boobo ɓe dimbo. Hakke ko ɓe weela. Ɓe rewɓe no weela, Ceerno. Sonnaajo muyneteeɗo. Ɓikkoy goono toon, si moodi maɓɓe accanii ɓe bireedi, haa nde o neeneejo on tolu jonna kun ɗo, tola jonna kun ɗo, tola jonnana, tola wallina hoore mum, tawa hara ɗum kun moɗiino, e ɓe ƴetta jonna kun ɗon, kañum haɓɓa reedu mum ndun. Yaha ka maakiti no weela, arta no weela. Soodoya toon kembu ɓuuɓuɗum maa kembu ko ɗum annaaki wutta haa gite muɗum wona kembure. Sonjo defira kala no tippinira woy an jallan. Moodi muɗum artayna. Ko fenɗo defata korɗo. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Ɓe ara ɓe salmita ɓe yettata ɓe few. Si tawi sonnaaɓe ronki waɗde, goɗɗo ronki waɗde lanɗan sonja, boobon no wullude, ɓe ittaali kooƴe, kawtal ngal sonjiiɓe, ɓe yejjitu, an kadi ƴettoy lanɗan, ɓana koya wi'aɗa yaram ɗan. Waɗu lanɗan. An kadi waɗu lanɗan, waɗu lanɗan. Ko argo jooɗo, ƴeɗɗa, ene mi ñaamata, a ñaamata, a hino ɗon, ka jooɗi ɗon. Ene mi ñaamata, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñande mi wiɗo on ɓuttinay, kono an kadi ñande ɓe wiɗo a ɓuttinay. Hay gooto wallata oya. Rewɓe no añi worɓe, worɓe no añi rewɓe, ɓe lamɓe ɓe no añi laamateeri, laamateeri faala ka yiide lamɗo. Ko hatta soode ma saako maaro 100 000. Ko hatta. Ina goongaaka, parce que koye munafiq. Ndaare heeferɓe, maaro ko ñaamete Amérique, ko ñaamete Sénégal, e Libéria, e la Guinée, e Mali, ko Amérique ko woni e iwde ka. Ko ɓe heeferɓe le ka. Si on ngala no ñamminde ɓe kamɓe accen enen, parce que enen ko en cerveau dérangé. Allah no añi wiiɗo Allah no woodi o ronki ɗoftaade o. Allah no añi wiiɗo Allah no woodi o salii. O juulataa, o janngataa, o hoorataa, o faamataa fus. Beere o yaray. Beere naatoore Konakiri ɗo nden ko fulɓe ɓen addata. Kamɓe wii la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Pullo, si beere, si pullo tawaaka, beere naatataa Konakiri. Si pullo tawaaka, dorogu naatataa Konakiri. Siiñugol naata yarugol nde. 90% julɓe ɓen Lagine ɗo. Baarji beere ɗen Sierra Leone. E ɗuuɗude territoire Sierra Leone on fof, baarji beere wonɗi Labe ɗin no ɓuri ɗuuɗude. Ka fulɓe wona puccet. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka problème kere ka goɗɗo wara o si pullo tawaaka martata. Ka dega waɗi zina si gorko pullo tawaaka martata. Honto l'islam mo adduɗen on? Honto en? Honto ɓe? Honto ɓe? Honto on pullo non haa jooni? Ka ina enen Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma baynahum summa tawalla fariqun wa hum mu'ridun." Kala pullo mo yiɗa ɗo yawti 36 o ari ɗo, o toɓɓanano ka toɓɓanaka? Hombo wonɗo mo toɓɓanaka? Mawɓe men ɓen ɓe hirsi beyi, ɓe hirsi baali, ɓe hirsi nayi, ɓe toɓɓani en fof. Ko ɓen toɓɓanaaɓe hannde. Jiwo pullo mo kula mawnde, sagata mo kula mawnde, yo yaru beere. Ko haa ɗo haaɗi. Sabotage Conakry ko haa ɗo haaɗi. Sagata maa ɗum jiwo mo kula mawnde, mo Labe ɗeppere, mo Labe. Itta wudere watto pantalon koolan aaga e quartier. Feccata ko neene muɗum, feccata ko baaba muɗum. Baabaajo ina, "Hee, ndaari o jiwo men cirri yonno." Ah, hee, si o debbo wattinaali, o wujjay o jemma. Mo leppike boɓi ɓiɗɗo muɗum, so etaaki ton o worgitay. Ko ɗo fewnduɗen yo julɓe, ko ɗo fewnduɗen enen ɓe fulɓe. Ndaare kala problème on ka woni, ndaare baareeji beere ɗin. Piiniiri beere si ɗi feƴƴi 1000 francs, soodataandi sina pullo. Soodataandi. Ndaare beereeji ɓurɗi sattude prix ɗen. Ko addata ɗe nder leydi ndin, ko yarata ɗi ko pullo. Idan yewtere men nden no wondi e sabotage, no wondi e problème, kono ko haqiiqa on wowlete. Miɗo daroo ɗo, aqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bon, ara lanndal lanndaangal ngal, ustaas en heɗo. Ɓe inni o e nder yewtere nden, ustaas en maakiiɗo wondema si tawi sonnaajo inni moodi makko o juulat, on ete o jombata ɗiɗaɓo, haray on ɗon o yalti e Islam. Sonnaajo si jaɓanaali moodi makko yo jombu ɗiɗaɓo, haray o yalti e Islam. Ɓeyni si tawi noon, o sonnaajo ɗo, o waɗante kala ko faalaɗaa, kala ko weltinta ma ɓernde nden, hara noon hadafu on, anniye on ɗon, ko tigi ta ɓernde makko yaw e ɗin piiji, ɗaɓɓoygol woɓɓe goo toon aray, si tawi ɗum ɗon kadi aray ko e Allah. Assalamu aleykum. Ɗo yo sonnaaɓe ɓen anndu, fii ɓe waɗande moodi maɓɓe ko ɓe faalaa kon, ɗum ɗon ittaali goɗɗo kan no jooɗii, no habbi goɗɗo ko ko waɗana ɗum. Goɗɗo kan no jooɗi kan, kan mo faala warande, gorko goo ko faala. An kadi accu on ɗon kadi ara. On ɗon kadi ko aray, so ari ara no moƴƴi. Eywa, yani sonnaajo on ko ɗoftani moodi mum ko fii taw ƴettu. Alaa, ɗum ko problème. Sonnaajo on ɗofti, o ɗoftaaki, gorko on sino mari feere o adda e ɗiɗaɓo. Humondira, humondira few. Gorko on no mari feere, o mara, yani debbo on no ɗofti ma ɗoftaaki, humondira addugol goɗɗo, humondira e nattugol goɗɗo. Ko humondiri ko feere gorko on, argol ɗiɗo ma tato ma gooto, ko feere gorko on. Si gorko on no mari feere, siɗa faala ɗoftoto haa ɓura jinna. Arta goɗɗo ara. Tawi feere no woodi kadi, sa faala satte kadi haa wona heeferɓe kadi arta goɗɗo ara. Idan keesi on ɗiɗɗo on kadi ko ɓe lanndi goɗɗo hari fewndo ka o mo haaldiduno e goɗɗo, eɓe gollidu mbuuɗi. Ɓe ƴetti mbuuɗi, ɓe waɗi manankun. Ɓe haaldi yo ɓe senndu tono. Ɓe golla, ɓe sennda tono on. Jooni non on ɓe gollidino on tono ɗon, mbuuɗi ɗin no continue gollude haa non on suuɗodino e mbuuɗi ɗin. Jooni so o ƴantay ɗin ɗon mbuuɗi, ko mbuuɗi manankun ko o jonnunoo kon tun o ƴantata, kaa o ƴantoy tono on? O ƴantay tono on wo, o ƴanta manankun on wo. O ƴantay fop. Yo anndu tun ko jelu o jonnunoo, o yiida e woɓɓe mattuɓe ɓe kalkila hitaande kala wano ɗiɗo ɗi golli ko jelu yaltinta, o tiira ɗum e junngo jonnunooɗo. Hare no daganii mo tono on e neeneeji ɗin kadi fof no dagi. Ɓaare ko Sidi Hara o waalidayni ko yarooɓe drogue. Sidi Hara o waalidayni ko fiimooɓe. Sidi Hara ɓe waalidayni ko musirki, ɗum na haaju ma non. Si baaba am ɓoylike, ko hombo perdi? O wayna min perdi. Baaba am si ɓoylike ko Mama Sow mari on problème. Kanko on ne'aali ko heɓi kon. Min na haaju an non. Min kadi si min mi ɓiɓɓe am ɓen ɓoylike ko ɓen maapinin mi. Baaba am no wayi wo mi teddinay mo. Kana no woniri. Ko ɗum lislaamu addi. Tant que en addaali ɗum ɗo, en waawataa foofude ka nder leydi men ɗo. Si goɗɗo teddinaali neene mum e baaba mum, o anndaa lanɗo. Si goɗɗo teddinaali neene mum e baaba mum, o anndaa laamu, o anndaa kawtal, o anndaa imaamu, o anndaa Allah. Goɗɗo annday Allah. Goɗɗo o yettay neema, neene e baaba ko neema. Neene e baaba, ɗum ko neema. Sa yiɗa daro haɓɓa tuuba, ƴawa e otowal, ƴawa e avion, jannga Fatiha ɓaaroya, juula sella, darna suudu kelɗa, jomba rewɓe ɗiɗo tato, a maru neene e baaba. Wallahi a heɓu ko jibine. A heɓu ko jibine. Awa yettir Allah fii ɗum ɗon, no okkitoɗaa, ndaara si Allah wallirte fii ɗum ɗon. Allah no huɗi goɗɗo, Nelaaɗo huɗi on. Yimɓe tato Allah huɗi ɗi ñande wootere, Nelaaɗo maaki aamiina. Homɓe? Nelaaɗo no waɗde kutuba ñande goo. Ɓe ƴawi e mimbar maɓɓe escalier arano on, ɓe maaki aamiin. Ɗiɗaɓo on ɓe maaki aamiin. Tataɓo on ɓe maaki aamiin. Ɓe julni yimɓe ɓen haa ɓe gayni. Sahaabaaɓe lanndi ɓe, ini Nelaaɗo men yiirima hannde ko a woowa waɗde. Honɗum? Waawiiɗo aamiina laabi tati men wowliraama ɗum. Wo ko Jibriil ari huɗi yimɓe ɗiɗo, o wi'i mi wi'i, yimɓe tato, o wi'i mi wi'i aamiin, o wi'i aamiin. Sahaabaaɓe wi'i ko homɓe ni? Wo on wuurduɗo e neene mum e baaba muɗum, ɓe ronki wonde sabu o naata aljanna. Allah huɗi fii o, Allah itti fiira e makko. Ɗum ko goonga kaa ko fenaande, Ustaz? Ɗum no kelɗi kaa kelɗaa? E ɗum no kelɗi. Awa ndaaren honto jogiɗen mawɓe men ɓen. Sa ari a tawi mawɗo ma juuloowo jannga, annduɗo diina, annduɗo sunna, waɗoowo ko Allah wi ko e ko deftere nde wi ko e Qur'aana wi ko, a yetti Allah. Sa ari a heɓi mawɗo bandi, a heɓi golle. Ko Allah noon no wiima, "Udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna." Ko goɗɗo naatirta aljanna ko sabu golle. Allah jonnima baaba mo feewa, hinaa ya piyu, wonaa ya yennu, wonaa ya añu, wonaa ya gufu. Ko ya yiɗu wakkiloɗaa walla yetta neema Allah on. Heɓugol baaba. Heɓugol baaba ko neema, heɓugol neene ko neema. O wi'i ɗiɗaɓo on, on mo suumayee ari tawi ndu wonki ronkude, ndu ronki wonde sabu o naata aljanna. O wi'i tataɓo on, on mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, juule e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. On mo innde ma janta e tawnde muɗum, o ronki juulugol e ma, wo ɓe tato ko huɗaaɓe. Donc en faami neemaaji ɗi jogiɗen ɗin, eɗen duwaɗi yettude Allah ka. Sa yi paykun no jannga ilande ma école première, haa hoyta université, fof ko neene makko e baaba makko. O moodi on duwa moƴƴaade ɓe. Allah wi, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Nane fota. Goɗɗo goo ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jente hadis on. Taskoɗen hadis on. O inni wo Nelaaɗo, ko hombo mi duwa tippude, mi weltano, mi yangano, mi kurkano, mi walla, mi wuppana, mi loota, mi danko, mi ñammina ka aduna ɗo, ko hombo? Hombo ɓuri handude e ɗum, Nelaaɗo? Yeeso lan mo, tawa ko haala yewta ka résumé, ka juuta, hika faami. Accu yewtoɗaa mi ɗum, Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, nane fota dey. Nelaaɗo maaki, ummuka, wo neene ma. Nane fota yewtere nden. Ɓaawo ɗo Nelaaɗo ko no maakuno? Nelaaɗo maakuno neene ma si ko julɗo, neene ma si ko moƴƴo, o wolno ɗum. O wiino haala kan o addi ka global, o wii neene ma. Ɓe wiyaali mo si ko moƴƴo ma si ko bonɗo. Neene ma no wayi wo ko neene. A yanganto neene ma hay si o wiima e doroogu. Kono so few doroogu addanaa mo. A yanganto neene ma hay si o wujjay, hay si o jeenay, hay si o fenay, hay si ko fattuujo. A yanganto neene ma ko wono si o wi'ima ya soodan mo beere wota jonnu mo. So o wi'ima ya soodu doroogu wota jonnu mo. So o wi'ima ya noddu e kele makko wota jaɓu. Kono teddin neene ma, holtin neene ma, yangano neene ma. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, ummuka, neene ma. Gorko on wi'i, si feƴƴi neene an ko hombo kadi? Nelaaɗo maaki, neene ma. O wi'i, si feƴƴi on ko hombo kadi? O wi'i, neene ma, laabi tati. O wi'i ka nayaɓun, o wi'i, baaba ma. Baaba ma kadi o wi'ino ɗon kadi ko julɗo, maa ko honɗum? O wowlaali. Musiɓɓe julɓe, ate takkoɗen, taskoɗen haa ɓonngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Idan, neene ko neema, baaba ko neema. Kawtal ko neema, leydi ko neema, laamu ko neema, kono ko si martiri no sari, no Lislaamu o wiiri non. Si laamu jokkii diina, ɗum ko neema. Si neene jokkii diina, ko neema. Si kawtal jokkii diina, ko neema. Si jiwɓe ɓen jokkii diina, ko neema. Sa a nanii jooni police ko woni hannde Lagine kon, e gendarme on, e ko wiyetee foori kon, e ko wiyetee kon docteur, e ko wiyetee kon kala cadre ɓe Lagine ɓen hannde, e ustaazuɓe ɓen, e imaamuɓe ɓen, e neeneɓe ɓen, e baabaaɓe ɓen. Ɓee ɗoo, si tawii ɓee ɗoo hannde, ɓaawo duuɓi 50, a tawataa hay gooto. A tawataa hay gooto no golla nder leydi ndi. Ko imma tawa on tigi o maayi, ma tawa on tigi o nawni, ma o retraité, na ɗum woni toon. Duuɓi 50 si feƴƴii, ko hombo jogoytoo Lagine ɗoo? Ko fayɓe ɓen ka, fayɓe koye manngoy yaltata ka koye ɓiɗɗo debbo. Ko ɓiɗɗo debbo waawi addugol paykun. Manngoy jibintaa sagata. Manngoy jibintaa curbaajo. Ɓee ɗoo noon curbaaɓe, si ɓe accitiraama ni, ɓe aminaama gamol Bob Marley, ɓe yarnaama beere Bob Marley. Ko hombo woni ka police e gendarme janngo? Ko hombo woni ka ustaas janngo? Ko hombo woni ka lanɗo janngo? Ko hombo woni ka président république janngo? Si tawi beere e doroogu e bandiyaagal lancama e leydi ndin, lamɓe ɓen haajaaka, hay gooto lanndaaka. Police yara e beere, waɗa e yara e doroogu, wujja e jeenay, wara yimɓe. Ko hombo waawi lannda? Ko hombo waawi suttude? Ko honno woni sécurité? Ko honɗum woni sécurité? Sécurité ko ka branche mo ɓe jokki. Police ko honto woniri? E national ka ministère de la sécurité ɓe woni. Si tawi policijo yii ka bar beere woni, ka doroogu woni, ka yimɓe suudu, ka rewɓe wona yeeyeede, ka paykun kun hulata Allah hersa woni, o acci on ɗon, o ñalli ɗon. On hino anndi ko inte ministre de la sécurité? On anndi ko inte sécurité? On anndi ko sabu ko honno ɓe wonta mo jon yewata ma fende mo ha? Si tawi woni hino suudu min policijo on, e hino suudu gendarmeujo on, e hino suudu, no ɓenta, suudu ko wiyetee militaire jo, a hino suudu ka beere nde yaretee ɗon. Kanko tigi o sooda e doroogu, kanko tigi o yeeya e doroogu. O no anndi ko wiyetee ministre de la sécurité? Est-ce que si o yoɓaama fende mo, hay mo anndi ko woni mo ñaami? E jan wota en sansu neemaaji Allah ɗin, watten ɗum meere. Police ko police men, gendarme ko gendarme men, soori ko soori men, kono sukaaɓe ɓen ko sukaaɓe meɗen. Ils sont des Guinéens comme nous. Eɓe duwa wuurude, kamɓe kadi ɓe duwa heɓude hakkil. Guinée no duwa janneede, Guinée no duwa findineede, Guinée no duwa walleede, Guinée kadi noon no duwa ñaamude. Enen kadi en duwa ñaamugol bimbi maaro e teewu, ñalorma maaro e teewu, kinkiɗe maaro e teewu. Enen kadi ɗen hannde hamburger, wonde anen kadi waawi ñaamude bifteck. Kono Guinée fof no weela hannde.